tare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to ɓoggela beeli saare mawnde lumbal baalaje jaareɓe luggere pooli boɗeji fere feñe saare mamadi kon waktu yoni hato faradalla kame lewa fulɓe ene jeeya e gardinde kabruji men to leydi Sénégal jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue awomaje kadɗe leydi Mauritanie waɗi jillu mum nokku biteɗo Joala Fadiouth woro kiri toon kenwa temedde jeetati moto wonande awoɓe toon to leydi Mauritanie fedde gotago windere jertini laamu leydi Mauritanie wonande kaya kuule baylade taw kadi koko fate wargoji bannoɗe nder leydi ndi capanɗe jeetati e jeenayyi capanɗe jeenayyi e goho toon to leydi Mali suka debbo biteɗo Haydara Aissatou Cissé kam tigui toɗɗa cukko ɗimmo wonande kaya gardiɗo fedde Union africaine toon to Guinée Conakry Sello Delen Diallo e joddima yogaya diplomatie uji kono haɗo ɗon ganden yogay jaydiyankoɓe gandani koɓe kaldi to Burkina Faso ko préfet goto wara toon e galle mum duppa to wara koye nokku biteɗo Ourossy to leydi Côte d'Ivoire mamin kaale pelɓodiral hakkude leƴƴi kami leñol Burkina Faso kami leñol jeygol e nder leydi Côte d'Ivoire kabruji menan jolam jaɓiri ko Ali Abouba woto goɗɗe joni jañoɗen Kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jaslare sappo e jeegom duƴala hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati kabroji men ɗemgal pulaar ma en kaale seppoji gulɗi diaw bannoɗi ñalawma hanke o toon to ndar guejdande maayo ñalawma hanke o talata ko talata niɓɓo no feewi gam kay wonande sukaɓe janggoɓe e nder leydi Sénégal ha tenti toon to duɗal jaaɓi ha tirtingal ndar guejdande maayo caggal on nde sukaɓe jippi gam hollirde wonande kay keɓani boursi mumen ko ɗon tigui ɓe mbaɗi ponɓe nduure hakkude mabɓe e dadiɓeɓe ha ganduɗa noon dañi tigui suka goto ko biteɗo Mouhamed Fallo Sena kam tigui wasi hen fittando muɗum jaranoɗo e duuɓi nogas e ɗiɗi tene kadi ne jogui cuddiɗo ne jogui ɓiɓɓe ɗiɗo ko wona ɗum ko noon hoorejo leydi Sénégal Macky Sall waɗi erago ko ɓuuri yawde yaccade yo losko waɗe hen ha wawa andede jooɓiɗo fittandu oɗo hen suka gorko ko wona ɗum ko noon kikiɗe hanke o taw kadi ko kikiɗe kirɗo jagorɗo kalfinaɗo ko fate koniyankagala e biteɗo Augustin Tine waɗi jilu mum toon to nder gueydande maayo nde o yettinde noon wo joddima kay halifaɓe wonɓe toon ɓe ko fate banggue procureur kamen halfinaɓe ko fate ñawore e gam uddidde losko ko fate banggue ɗiɗo hen wargoji kene foto wonde noon ngal ɗon pelɓodiral yimɓe nogas gañima hen ten hollirama sappo e jeetato jeeya tigui koye dadiɓe kamɓe kala ɓe tawi to cuuɗi cafriɗi gonɗi toon to dara ko wona ɗum ko noon lundiɓe yoga hen gaddi hen konngudi mumen yoga hen gaddi hen jiyanɗe men yoga hen gaddi hen mette mumen e gueɗe ɗe kala ɓe nowti ɗum ko fate banggue fannu dawrugol ñalawma hanki o noon caggal maygol oɗo hen janggowo toon to duɗal jaaɓi ha tirdi ngal ndar gueydande maayo e caggal noon janggoɓe duɗal jaaɓi ha tirdi toon to Dakar taw kadi ko Cheikh Anta Diop e kañumen e koyemen mbaɗi toon seppoji ha toon to Ziguinchor kamɓe kala noon woni mette mabɓe e miijoji mabɓe oɗo saaha mo gonɗen ko jagorɗo kalfinaɗo ko fate walla tan mbiyen jagorɗo kalfinaɗo ko fate nden kay kisala e biteɗo Ali Ngoy Ndiaye yo ɗaccita gollorgal mum ene wondi kadi tambiɗo jangde tawde biteɗo mari tow ñan kañumne yo accita golle mum oɗo saaha noon kamɓene ko ɗum tigui woni mette mabɓe ko ɗum tigui woni koɓe jooɓi e konngudi mabɓe kala saaha ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗen ma en kaale ɓatake hoorejo leydi Sénégal ñalawma hanke o ɓatake makko fade fedde gotago windere nde kanko hoorejo leydi Sénégal o holliri oɗo saaha mo gonɗen fedde gotago windere woni fotiti ko yurnitade e wonande kay wargoji baɗeteɗi toon to Rohingya ha fayanma toon to Palestine caggal Rohingya oɗo saaha mo gonɗen eɗen gandi Palestine ñalawma heccanke o ken wona capanɗe joyi e ko fawi neɗɗo ko ɗum tigui wara e nder ñalawma goto e hoorejo leydi Sénégal holliri wonande ɗiɗo hen wargoji porti ko dartade ko ɓuuri yawde yaccade e ɗum noon gueɗe ɗe kala ɗaccama
e jungo fedde gotago windere nde ha joni tonto leydi Sénégal keddorɗen ma en kaale jagorɗo kalfinade ko fate cellal ɓalli biteɗo Abdoulaye Diouf Sahara ñalawma hanki o holiri wonande kay ɓeɗo henna yahoɓe wangoyade toon to Popenguine taw kadi ko chrétien jeeyaɓe e diine Isa yankoɓe e ngol bangogol noon waɗata ko sappo e jeenayyi nduɗo henna lewru ndu gonɗen kame nogas e goho e nduɗo henna lewru ndu gonɗen wo holliri noon ñalawma hande o toon to Popenguine kene foto wonde capanɗe jeenayyi million e koppareje franc CFA ko ɗum tigui sooda kaɓirɗe ko fate safar e ko fate ndenka e kisal kala ma yetto ñalawma hande o toon to Popenguine ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue awo e biteɗo Oumar Gueye waɗi jillu mum toon to Joal Fadiol ne tawi nder leydi Sénégal e taw kadi ne jeeya e nder falde Mbour woni toon tigui awoɓe liɗɗi kanko noon wayettini toon kene foto wonde temedde jeetati moto wonande awoɓe foof noon so tawi qimama ne wona sappo e 4 million e koppareje franc CFA rewɓe finoɓe e Joal Fadiol kañumen keedani caggal gam garɗinede yogay nokkuji beele kadi mbawa fewnude liɗɗi mumen no hannirta ni hen ɓen rewɓe kadi keeɓi balli mumen beele moni kala e mabɓe wawa gollade beele kadi yalta e jonde to kadi ko jonde wasam gollago ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen tambiɓe cetal ko fate yurnitade ndema leydi Sénégal taw kadi ko cetal bitegal DRDR kamɓe noon e gardugol Mamadou Badiane e kamɓe noon ɓe kolliri wonande Fatick e nder diwanuji leydi Sénégal kala so ndendi ko Fatick woni diwan ɓurɗo garɗinde ndema e nder ndeɗo hen hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati Fatick nawi raya ko fati e banggue ndema guerte kame gawri kala enen eɗen mbasi tan hoɗɓe lappol palol dandema e nder nokkuji ɗi kala yooɓe tinno ɓe dutto e ndema ɓe ganda kay ko ndema tigui wawi yaltindene heege semgi wi toon to leydi Sénégal paɗen ko to leydi Mauritanie fedde gotago windere nde taw kadi ko Nations Unies ɓe jaltini ɗerewol mabɓe gam jertinde laamu leydi Mauritanie siftinde noon kareli bannoɗe nder leydi Mauritanie hitande mbiyen tan kareli bannoɗe nder leydi Mauritanie capanɗe jeenayyi e goho ha ganduɗa waɗi hen wargoji kewɗi no fewi caggal noon laamu leydi Mauritanie lawɗini no kullɗal gotal hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e tati woni 1993 gam hollirde wonande yafuya yo waɗe e nder leydi Mauritanie yafuya waɗe ɓen waranaɓe ɓe jaafo ɓen warɓe ɓe jaafe ko wona ɗum konon waɗino eddiyaji baɗaɗi hen gam momtude suudu ñawore wonande kay ɓen waranaɓe kala gadduɗo ɗerewol mum gam ne yiiɗi jaggude ɓen warɓe hay goto wawata hen ñawede ɗen koye noon mbaɗanoma oɗo saaha noon ɓeɗo hen witeɓe fedde gotago windere ɓe kolliri wonande kay laamu leydi Mauritanie yo ndento wonande duuɓi garoyoji woto wayloji badɗi hen addoya jibro mawdu e nder leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaala jayde e witede ami ɓe kolliri toon to Hawdila Harbi e nokku biyeteɗo Ayouna e tawtorede procureur mo Ayouna ene wondi kadi e walimo Ayouna gardiɗo wuuro Ayouna kamɓe kala ɓe tawtorama yoga e khalifaɓe gam duppede toon kene fotta wonde temedde 2 kilogramme taw kadi ko huuɗo ɗayno koko kene wona capanɗe 4 taw kadi ko paquet poɗɗe taw ko poɗɗe faade poɗɗe rewɓe worɓe ɗe jarata beele ene jiito hen koye mumen e yoga e poɗɗe taw kadi ko jeeyeteɗe pharmacie taw ko gasɗe ha laaɓi kanje kala ɗe duppama toon e yesso procureur oɗo saaha noon ɓe kolliri maɓe darnu toon taw kadi ko cate dariɗe no fewi gam addude ndenka e kisal e nder falde Ayoune walla e nder falde Hawdila Harbi kala ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witede le kalam ɓe kolliri wonande dental lundo e witeɓe FNDU kamɓe noon hankiɓe jeehi toon to galle Mouhamed Oulqadda gam salminoyde joom suudu muɗum caggal nde pelɓodiral waɗi ñalawma hecciyanke o ha ganduɗa kanko Mouhamed Oulqadda joom suudu makko jagga tene hulani mañmañani e huccidiri e yogaya dadiɓe e kamɓe noon ɓe gaari toon gam juurade joom suudu Oulqadda kamɓe suka mum kala gam hollirde hanki ha hande kala ɓe gonde Oulqadda tene kadi ɓe gonde sukaɓe Oulqadda kame
joom suudo wolqadda kala ɓe jewti toon ko toɓɓe kewɗe no feewi ko fate banggue dawrugol leydi Mauritanie ha tenti ko fate banggue sumgoji jogorɗi wadde nder ndeɗo hen hitande taw ko sumgoji ko fate banggue e sumgoji sarɗiyankoɓe kame sumgoji mairie ji kala landaka noon mbiyete ko FN2I ɓe kolliri ɓe kedata hen caggal tene kadi ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen aɓe jogui hoolare mawde no feewi kewal mabɓe e nder leydi Mauritanie kala ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde witende al akhbar ɓe kolliri wonande kay gardiɗo landa mbiyete RFD tawti wonande kay ɓeɗo hen safroɓe wonɓe seppoji mumen natanɓe lewru men ɗimmoro caggal kay lewru ma en du ko nen tigui ɓe puɗɗino seppoji mabɓe walla ni hofgo mabɓe juuɗe ko fate banggue cuuɗi cafriɗi e nder leydi Mauritanie kala kamɓe safroɓe noon koɓe natanɓe hofgo juuɗe so tawi wona hunde heñorade taw ko neɗɗo gonɗo ko wiyete urgence ko on tan ɓe memata kala ko wona ɗum ɓe memata e gardiɗo kan landa noon holliri wonande kay courage moɓe jogui o kañum e horine wallitiɓe ko wona ɗum ko noon haade ɗo gonɗen laamu leydi Mauritanie so taw yurnitade caɗele mabɓe ko saabi ɓe mbaɗi ɗiɗo hen seppoji walla ngoɗo hen hofgo juuɗe ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde witende ami ɓe kolliri wonande jagorgala kalfinagal hakkude leyɗele yaltini ɓattaki mum ñalawma hanki o gam hollirde metti mum e faade leydi Israël wonande wargoji baɗɗi toon to Jérusalem ñalawma heccanki o e tuma kayde leydi Amérique e guinta ambassadeur mum ittu ɗum toon to Tel Aviv ne tawe nder Israël nawdi ɗum toon to Jérusalem woni Baytil Miqdasi gam wattude toon lamorgo leydi Israël sen gewi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali Haydara Aissatou Cissé ko ɓiɗɗo debbo malinajo jarawo duuɓi capanɗe 4 e ko fawi taw kadi ko ɓurɗadirede château noon kanko o jibina koye wuuro wiyetego Bourem o jibina ko wuurotego Bourem ko toon tigui o jibina kanko o gollotono koye Air Africa ko toon tigui o ɓurno andede da alhamisa ɓennuɗo henno jonde joɗima toon to Afrique du Sud taw kadi ko jonde ko fate Union africaine gam yurnitade e jogorɓe toɗɗede ko fate banggue Union africaine kanko Haydara Aissatou Cissé wo toɗɗama kanko woni cukko ɗimmo wonde kay président gardiɗo Union afrique naɓe oɗo saaha noon ɓesgu mali naɓe kala beltima ha tente IBK kame yaadi mum kala gam garɗugol wonande diplomatie leydi Mali fade e nder leyɗele Afrique kala ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale Hamdallahi Seyid 2000 kamɓe noon ñalawma hanki ko suka gorko jarawo duuɓi capanɗe tati ko fawi kam tigui tawane wara ene wedda e sara galle bondo taw kadi jinde ne fawa e dow mum walla ni mbiyen kurjulu ne fawa e dow mum ko ɗon tigui ɓandu makko yiita caggal noon nodda koniyankoɓe hettuɓe ɓen fanuɓe ɓen gaari guitti ɓandu makko mbaɗi e werla nawowo mayde fade tan to morga oɗo saaha noon hello losko udditama hen kono haɗo ɗo gonɗen andaka taw e finoɓe e leggal Hamdallahi Sia 2000 kamɓe noon yoga e mabɓe kay namdama namde so tawi ne gandi oɗon suka gorko kamɓe kala ɓe kolliri ɓe ganda tene ɓe tinani nde o adda o wedda ɗon e sara legal bitegal Hamdallahi Seydi 2000 ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale jonde taw kadi ko jagorde wannode toon to Sikaso e gardugol hoorejo jagorde leydi Mali kami hoorejo jagorde leydi Burkina Faso kami hoorejo jagorde leydi Côte d'Ivoire kamɓe noon ɓe tonggui kene foto wonde 44 milliards taw koye koppareje France CFA taw wurtinde fedde witende GES taw kadi ko witende Sikabo noon taw ko fedde nde ganduɗa e darnide ko fate banggue ndema kame rende keeri mabɓe kono ne kadi e gostodiral miijoji kono ne kadi e yurnade wonande ɓen wangguiyankoɓe witeɓe tourisme en aroɓe yillade leyɗele ɗe e kamɓe noon ɓe jiiɗiti ko wattude Sikaso wuuro faggudu ko fate banggue e ƴogirde wonande faggudu gam yuppude yogayi ɗeɗo hen leyɗele tati kala e kamɓe noon ɓe kolliri hen beelama mabɓe no fewi toon to Sikaso ha joni toon to leydi Mali keddoɗen toon to Sikaso keddoɗen ha joni ma en kaale suka debbo jaranoɗo e duuɓi 15 desaɗo e lewru février ɓennuɗo hen ndu e nder ndeɗo hen hitande jeeyaɗo e wuuro witego Fakkola jeeyaɗo e wuuro witego Fakkola ne tawi nder falde en tawi nder falde Kalandiba ene tawi nder falde Kalandiba kanko noon
ko jamma heccanko tigi o fiya labe kewde no fewi bandu makko nde o mayde non ko nden tigi su gorko ƴettimo weddimo e ladde ko ton tigi o yita omo maayi dadiɓe noon wonɓe nokko biteɗo fakkola ɓen tigi gudditi hen losko yañgo no fewi ne tuuma noon suka gorko desɗo mo koko ɓafti suka gorko goɗɗo on suka gorko goɗɗo yinnoɗo resdemo ene joguiɗo kiram mawɗam noon faade oɗon suka debbo ne oɗo saaha noon e loskoji ne mbaɗe hen gam tumede yetta wona oɗon suka gorko yooɓi fittandu oɗo suka debbo jaranoɗo e duuɓi 15 desaɗo e nder ndeɗo hen hitande gonden sen giwi tonto Guinée Conakry paɗen ko tonto leydi ten giwi tonto leydi Mali jafoɗon paɗen ko tonto Guinée Conakry ñalawma hanki o tonto leggal hamdallahi e nder Conakry e hoore mum Alpha Condé walla ni mbiyen Sello Delen Diallo taw kadi ko gardiɗo lundiyankoɓe e nder leydi Guinée jaɓɓima kene foto wonde e diplomatie ji jonɗi no fewi gononne kadi ambassade mo leydi Amérique ene wondi kadi e ambassadeur Union européenne nonne kadi e joɗaniɗo e Nations Unies fedde gotago windere ko nonne kadi e joɗaniɗo CEDEAO e tonto Guinée Conakry kamɓe kala noon ɓe joddima e Sello Delen Diallo nde ɓe gaynide noon jaydiyankoɓe hewɓe namdima toon kono hay konngol gotol dañaka hen oɗo saaha noon yimɓe hewɓe ne jogui miijoji ko faade oɗo hen biteɗo Sello Delen Diallo hakkude mum e Alpha Condé sen giwi tonto Guinée Conakry paɗen ko tonto leydi Côte d'Ivoire tonto Côte d'Ivoire ko pelɓodiral manggal waɗi hakkude leñol bitegol hakkude leñol bitegol 3 hakkude leñol bitegol touro leñol bitegol 3 ene wondi kadi e leñol burkinaɓe e kamɓe noon ɓe mbaɗi tigui pelɓodiral mabɓe koye nokku biteɗo e nokku biteɗo Guianda ene tawe e nder falde Biankuma woɗɗani kerol hakkude mabɓe leydi Burkina Faso to noon ko pelɓodiral musgal waɗi toon hakkude leñol bitegol 3 kam e leñol burkinaɓe taw kadi ko iwɓe toon to Burkina arɓe wurde ga e nder leydi Côte d'Ivoire ngal pelɓodiral noon koko saabi ɗum ko leydi taw kadi leydi ndi ala titre foncier wiyoɓe kañumen jeeyi e wi ko kañumen jeeyi wonande leñol bitegol 3 ko wona ɗum ko noon ɓooyi hen leñol Burkina naɓe taw kadi ko wuurɓe e nder leydi Côte d'Ivoire ha ganduɗa ngal ɗon pelɓodiral waɗi kene fotta wonde e temedde 4 galle woni tigui ko duppa hen temedde 4 galle duppa e ngal ɗon pelɓodiral hakkude ɗo hen leƴƴi ɗiɗi kene wona temedde jeeɗiɗo neɗɗo ko ɓen tigui woni ko egguɓe e nder nokkuji mumen oɗo saaha noon laamu leydi Côte d'Ivoire ne li toon dadiɓe gam addude ndenka e kisal e nder nokku o kala sen giwi tonto leydi Côte d'Ivoire paɗen ko tonto Burkina Faso préfet biyeteɗo préfet taw kadi ko préfet jeeyaɗo e wuuro wiyetego Oursi ne tawe nder falde Oudalan en tawi nder falde Oudalan ko on tigi e nder galle makko ko ɗon tigi bandiji ngari naate galle makko e nanguimo mbarimo dutti kadi duppi galle makko kanko préfet o noon oɗo saaha mo gonden Christian Marc Kaboré taw kadi ko gardiɗo leydi ndi holliri hen mette mum no fewi caggal wargo oɗo hen gorko biteɗo Kaboré taw kadi ko gonnoɗo préfet e wuuro wiyetego Oursi sen giwi tonto Burkina Faso paɗen ko tonto leydi Togo kikiɗe hanki o walla ni ɓen ñalawma hanki o koko hulɓini ɗeɗi toon e nder booli lome caggal noon for yasimɓe ko horejo leydi ndi ɗon ɗo yano udditoyde poste goto e lawol numéro 2 nde wartanɗone noon ɓe gaare dodanu goto woni ɓooli batteɗe laabi beele so tawi werlaji ɗi gaari jara seesa soɗon teski noon e kala saaha so tawi lamɗo leydi ne yaaha ɓen renoɓe lamɗo leydi ɓe aɓe kewi uddide demuɗe werla mabɓe ɓe daro e sara demuɗe he ɓe jaltina koyɗe bowala koɗon tigi nde oto are dodanu goto ardani seesa koɗon tigi hen goto e denonnoɓe foryasimɓe koɗon tigi yani waɗi noon gañiɓe hewɓe no fewi waɗi werlaji kewɗi bukkodiri ɗon ha ganduɗa werlaji kewɗi boni hen sen giwi tonto leydi Togo paɗen ko tonto Nigéria ñalawma hanki o ko jango musgo waɗi e nokku biteɗo e nokku ñalawma hanki o ko nokku ñalawma hanki o ko jango waɗi taw kadi waɗi jango ngu ko Boko Haram ɓe jani koye nokku biteɗo Gunduga ne wona kene foto wonde capanɗe tati e 5 kilométre hakkude muɗum e maydi guri ɓe jani noon koye dadiɓe leydi ndi caggal on nde suka debbo goto ari ne dadi paftol taw kadi paftol ngo woni hen ko pettoje nde o fettini ngolɗon paftol waɗi tigui kaniyankoɓe joyo wasɓe hen pittali mumen sen giwi tonto Nigéria paɗen ko tonto RCA woni Centrafrique ñalawma hanki o ko pelɓodiral musgal waɗi e nokku biteɗo Bambari ko pelɓodiral musgal
ganduɗa waɗi toon ha ganduɗa waɗi yimɓe hewɓe wasɓen pittali men MSF ko catal wiite noon ko ɓen tigui jogui ko fate banggue safara ɓe koliri waɗi yimɓe jeegomo gañiɓe waɗi hewɓe mayɓe hen waɗi temedde tatto neɗɗo taw kadi ko yaltuɓe wuuro Bambri dogui ko wona ɗum ko noon ñalawma hanki o wona oto wona weelo wona moto hay goto yiyaka e booli Bambri caggal kay ko pelɓodiral musgal wanno toon to leydi Cameroun wofinoɓe Douala taw kadi ɓiɓɓe Cameroun naɓe yoga hen dokkodiri aadi to bowallaɗi diwoje ngala Douala gam jaɓɓade toon caméra CO ko lana kessa pula kaɓe jogori jaɓɓade ñalawma hanki o toon to Douala toon to Algérie paɗen Mouhamad toon to Algérie paɗen Abdoulaziz Bouteflika horejo leydi ndi jarowo duuɓi capanɗe jeetati e goho ñalawma hanki o yiyama e booli Alger wo yeehi to noon uddite toon jawiya goto taw kadi jawiya ko jawiya suufiyankoɓe on jawiya noon omo waɗi bibliothèque goto omo waɗi kadi école mawɗo no fewi taw kadi ganduɗa école o ene fota wawde janggude hen temedde tatto suka ko fati e Qur'anil Karima. oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o Ghali Abouba. kabroji menan jolam jaberi sawto wala Ghali Abouba ma en jaha ton to Corée Nord kame Turki e ha ton to Irak Ghali Abouba bismillah maɗa. jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sarr kabaruji men joolam jaɓiri koto Corée du Nord o puɗotoɗen Kim Jong Un noon ko hoɗojo Corée du Nord kanko noon e oɗo saaha nde tijjuno oɗo saaha fu nde tijjeno jonde makko tawa kadi ko jonde nde fonno joddade e Donald Trump hoɗojo dowlaji din Amérique jonde nde windere nde foof tijji e oɗo saaha jonde nde noon so renaki koko jogori haytude saabu kay e oɗo saaha ili kuniyankoɓe leydi Amérique ene tawi tigui e nder Corée du Sud tawa kadi ɓe goni koye wadde ko wiyete exercice mabɓe militaire kuniyankoɓe mabɓe tawa kadi ko yantude kuniyankoɓe Corée du Sud ɗum noon woni ni mettere mawde wonande kay horejo Corée du Nord ha saabi kay e ñalawma alarba hande o jonde ne fonno joɗat tawa kadi ko jagoɗɗe ɗiɗi Corée du Nord e Corée du Sud ponno joddade nden jonde noon hayti ene sikka noon jonde kadi hakkude Donald Trump e oɗo biyeteɗo Kim Jong Un fonnode joɗade ñande sappo e ɗiɗi lewru juillet so renaki koko jogori hatude koko jogori haytude hono goto kadi e jagorɓe oɗo biyeteɗo Kim Jong Un goto e jagorɗo makko kolliri wonde Umarul Khaddafi ne jamno woppude ko wiyete arme mum nucléaire ko ɗum saabi ha ittayo ha fitani mum yoɓa sinno Umarul Khaddafi e wiidemo kay ene continue ene jokkuno e fewnude arme nucléaire mum ha e oɗo saaha tawanno kene heddi e oɗo aduna ko leydi Turki paaɗen leydi Turki noon hakkude Turki e leydi Israël tekkere ne luuɓa hakkude mabɓe tekkere ne luuɓa dus caggal kayde koniyankoɓe leydi Israël jooɓino fodde sappo e jeegom fittan taw ko Palestine naɓe seppoji bannori ñande sappo e nayyi lewru gonɗen ndu e nder diwan Gaza ko ɗum noon ko hollirde mette mabɓe kay ɗum noon saabi ha oɗo biyeteɗo Recep Tayyip Erdogan hoorejo Turki leydi Turki o waɗi yamiro o rokki yamiro kay nde ambassade leydi Israël e consulat ji mabɓe général tawateɓe e nder leydi he nde jaltata leydi ndi ha laaɓa paata Israël ko noon kadi ɓooyani mum ben yamminetene yawo kañum e hoore mum noddino oɗo tawa kadi ko ambassadeur leydi Turki tawateɗe leydi makko o wi tigui yo haɓɓu kombol mum e gertoɗe mum jalta leydi makko ha diwa oɗo saaha koto leydi Irak paaɗen leydi noon caggal nde leydi ndi yano sumgoji mabɓe tawa ko sumgoji wiyeteɗi législative suɓade sarɗiyankoɓe mabɓe kollirama tigui résultat ji ɗi jalti ha laaɓi ɓe kolliri ɗon yimɓe hewɓe jahano wotude keddi koye galleji mumen yimɓe hewɓe keddi koye galleji mumen jahano weddiyade carte mum résultat ji ɗi noon dokki ko oɗo biyeteɗo Moukhtar Sadr kañum tigui heedi yesso kañum heeɓi polgo hay sinno polgo togo so noon ko kañum heedi yesso rewe makko noon ko biyeteɗo Haydara al Abadi ɗo gonnoɗo jagorgal gonnoɗo hoore jagorɗo leydi Irak rewe makko noon woni totoɓe ko biyeteɗo Nourou Al Maliki e oɗo saaha joni noon ɗum woni tigui koye wadde masala ha jonde hakkude mabɓe kay beele ɓe mbawa wadde gouvernement hakkude mabɓe. Ghali Abouba hade konngol meɗen mbaynigo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukkade Afrique ene wiya on Ramadan jaam Ramadan kisal Ramadan ɓural yo geno jaɓanen yo geno jaɓanen yo geno jaɓanen natiren hen jaam jaltiren hen jaam e puɗɗorɗen no moƴƴiri gayniren no moƴƴiri eɗen mbasi dendagal bandiraɓe kala nde ɓe tinnoto e dewal geno nde tawno nduɗo lewru teddude so ari alay saago tinnoɗen hen no moƴƴi jarlodiren jafodiren ballodiren ene jogui miskineɓe wurɓe e men ñamatano jaratano haalaka so tawi korkari minen to banggueji amen min jarlima min jaafima onene to banggueji moon on mbiyama oɗon jarlo oɗon jaafo
ɗum noon ko weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma feddeble suka d'Afrique ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala on calminama on jurama on beltanama konngol meɗen a mbaynigu mbiɗen hande tinnoɗen peewen e dewle men tinnoɗen peewen e galleji men goppen hôtesse nafata waylude comci yaadene ƴeeɓa wadde kadoji waɗa musique nafata a anda ko jogorɗa tawoyde e ngal dewgal ɓayda hurtaki tawa ɗum noon mo suwa lumbu woto jal jooliɗo woto weltanoɗo paaɗa tawa anda ɗo paaɗa heewi baɗɗo welnere are dewgal mum ronki wurde hen tinnodiren moƴƴodiren mballodiren nafodiren kabruji mena jolam jaɓeri ko haali Abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗe mon sin mon Sar Abdoulaye Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena